Neɗɗo ina foti tan janngude. Ɓaade baaba bosi ngaari, ngaari talli baaba. Yo ɓiɗɗo ne ara taaɓo baaba ƴeewa men ma talloy ngaari. Ko ɗum kay haanno wonde, ɓaade baaba talliima haa pari kay. Neɗɗo yo janngu. Neɗɗo fotaani wiide ne hersa janngude. Aan a hersaani human binnaagal ngal ngonduɗaa ngal. Yimɓe galle mon ina nganndi aan a yiyata binndi ka human binndi. Miñiraaɓe ma na nganndi, hay jiknaaɓe ma na nganndi aan ka human binndi. Yimɓe wuro mon na nganndi, hay diiwaan mon na anndi. Jooni aan a hersaani human binnaagal ngal ngonduɗaa ngal, mbiya aɗa hersa janngude. Haanno kay mataw, ko mi jannginaaka, kono mi janngaani, ɗum kay ko aan wela. Neɗɗo no fotiri fof, aɗa foti etaade, ƴeewde mbele ma yii binndol no fotiri fof, hay so innde ma kam mbaawa winndude. Kono neɗɗo buumaade tan, wayno dammuwol ni. Ɗum neɗɗo no foti ɗum salaade. E oɗo jamaanu hannde mo ngonɗen, kala mo yiyaani binndol, ko kañum wela. Ƴeto kam yiide binndol. Ƴeew mbele ma janngu mbaawa winndude, hay so ko innde kam, innde ma. Kono hay numéroji gonɗi e téléphone ma, a waawa winndude. Aɗa ƴetti téléphone tan, aɗa watti heen dessin ji, hay numéro mbaɗata heen ko setteji, mbaɗaɗa cinqueji, hay gooto waawa anndude. Ƴeew nen ƴetti numéro kadi, rutto kadi waɗa heen kadi. Renndina tan jiiɓa haa jiiɓa, ƴeew waɗa heen. Ƴeew mbele ma janngu kam hay so innde kam mbaawa winndude, ne ƴetta numéro waɗa heen 5, ƴetta numéro waɗa heen 8. Hay innde a waawa, ko dessin ji tan. Sa tiimi, sa woni e bitik, hay so aɗa yiye, ko dessin ji mbaɗata, hay so neɗɗo ñamliima ne a waawa winndude. Mbaawɗa tan ko desinde. Ƴeew kam mbele ma ƴettu. Waawde kam hay so ko winndude e nder hitaande, ina raɓɓiɗi, so heewi kam duuɓi 2 kam mbaawa hay so ko winndude innde maaɗa. Neɗɗo so tawi janngaani, yiita binndol, ɓurdaani e dammuwol. Ii. Neɗɗo kay, neɗɗo ina foti ƴetaade ƴeewde kam, mbele ma wood ko waawi. Sabu Allah teddaniima haa pari, Allah teddaniima. Aan ne teddin hoore ma, waɗi noon teddinirta hoore ma ko njannga. Janngu wooda ko mbaawɗa. Sa yii Allah ɓurniima dammuwol, dammuwol waawa yahde jannginoy hoore muɗum. Kullel waawa yahde jannginoy hoore muɗum. Kono ko aan, ko aan woni neɗɗo. Allah rokkiima ngal teddungal wonde neɗɗo. Ƴeew kam ko Allah teddanirma ko, ƴeewa mbele ma ƴeew goɗɗum ko pawɗa heen, haa mbaawa ɓurde kam dammuwol. Kono so tawi a yiyata binndol, aɗa rewi e mbaalon tan, walla aɗa rewi e nakkon, walla aɗa faanoro tan ngeɗon ngokkon, tan ko ngannduɗa hay aan ka daɗaaɗo tan, ka daɗaaɗo. Sa yiyata binndol, ka daɗaaɗo. Neɗɗo ina foti etaade ƴeewde ma yii binndol. Aduna o ko ɗum woni ko naamni, sa yiyata binndol, a anndu koye majjere ngonɗa de. Ƴoƴre ɓolde waawa nafde. Ƴoƴre ɓolde waawa nafde o jamaanu hannde. Ko ma neɗɗo waawa yiide binndol. Wiyde kay ko mi janngina, kono mi janngaani. Ɗum ko neɗɗo wela ɗum. Neɗɗo fotaani wiide ina hersa janngude. Neɗɗo foti hersude ko waasde janngude, wonde human binndi, muumara. Ko ɗum neɗɗo foti salaade. Kono won e yimɓe ko hayɗe no njoori haa ɓurti. Joomum janngaani, taraani, rutto kadi wiya no mawnikino. Aan ko mawnikinɗa, aan a mawnaani. Aan ko mawnikintoɗa mawnaani. Won ko neɗɗo ina faanoro, ɗum woni ko jaraani faanoraade. A nani? Neɗɗo yo janngu, gollo, caggal golle ko jaŋde. Hay sa janngaani ni, golle ma, ma won no ɗe njaaraani. Ma won ka waawa gollaade. Neɗɗo ko ma jannga, walla kam aan hay sa anndi a janngaani, a mawni a janngaani, a dañaani no jannginirɗa, walla no janngirɗa. Kam sa jibini kam janngin, ngannda kam aan kam no mbaaɗa ni welaani, no mbaaɗa ni feewaani. Ƴettoɗa kam ƴeewde kam ko jibinɗa ko. Mbele ma ɗum kam ƴeew, mbele ma janngu. Ɗum ɓurma, kono aan a janngaani, hay ko jibinɗa ko kadi janngata. Ɗum kadi ina heewi. Aan a fotaani rewde e baali walla nayi. A janngaani, a taraani, a yiyata binndol. Te aan aɗa anndi alaa ko mbaawɗa firtude. Hay sa jibini ɓesngu ni kadi a jannginta ɗumen, te aan kadi a firtaani, mbiya kadi ɓesngu kadi firtata. Neɗɗo foti ko janngude, sa janngaani kam janngin. Wuurde janngaani no muusi, neɗɗo wuura hannde yiyta binndol. Ɗum no muusi de. Yii binndol ko ngol waawi wonde fof kam binndana hoore ma. Hay so ko innde. Hay so ko innde ma kam ma waaw winndude. Walla kam innde goɗɗo kam, so a yiɗi waɗde e téléphone maaɗa, mbinnda innde, kono aan huunde fof ko ƴeewnam ɗo, winndanam ɗo. Walla kam aan a anndi kam a wayi noon, a mawni, a waawaa hanti janngu. Kam ƴeew kam waɗde ko njibinɗaa ko kam njannginaa ɗum. Waasa waade no mbaɗa ni, mbele ma ɓuri. Ko ɗum tan saabi haa enen mbiɗen eɗen ƴeew waɗde. Won e yimɓe eɗen nganndi ɓe njiyta binndi, ɓeen no ngoodi. Te jamaanu hannde neɗɗo ina waawi janngude hay sinno ko e téléphone, yiya binndi, ina waawi wonde. Ɗum tagi kam ƴettiɗen ƴeewde wiide mbele ma en uddita hay sinno ko duɗal e bannge WhatsApp. Mbele ma wooden kam waasa joomum tawi ina njiɗi janngude, ma joomum waawa, so tawi noon yiɗaa. Ma tawi huma binnaagal muɗum, neɗɗo kam forcetaake yo janngu. Kono jiɗɗo ya jannga, on kam ma taw yiɗaa caggal keeda. Ko ɗum tan woni ko neɗɗo waawi waɗde. Neɗɗo yo janngu. Ko ɗum tan tagi en waɗde ko mbaɗɗen ko. Sabu hannde won ko njiiten hannde e ɗiɗo jamanuuji, walla won e nokkuuji meɗen, sagataaɓe, worɓe walla rewɓe, fonnooɓe janngineede. Taw joomum janngaani hay dara, hay dara. Wonaa Pulaar, wonaa Français, wonaa hay Alquraan, hay dara, hay dara, dara. Ɗum no moƴƴi, ɗum moƴƴaani e renndo. Neɗɗo yo janngu yiya binndi.